assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on juurama dole kala ɗo mbawɗon wonde e wonirde. Min jewnino on no feewi. Mboɗa andi on mbayrino yiide min e plateau mboɗa andi on mbayrino yiide min e plateau yonta hande, kono min garte mon kadi min jewni on no feewi machallah. Mi salmini on kala ɗo mbawɗon wonde e wonirde. Mi salmini yen kala yeeɓiyanke piindi ha tengti e émission yonta hande. Donc min gari kadi yen e on ji hande ko entre nous, sabu min mbayrino on yiide min mbi hande il faut min jewtida e yeeɓiyankoɓe kadi min jewta kadi eko heewi wuro he. Donc mi hokka konngol yen Salma salmodira e bandiraɓe, so diwi ɗon calmodiren kadi e Diary. Salma mi salminima. Mi salmitimama Raki, mi salmini Diary. Coucou les amours, on calminama, on juurama, on mbiyama assalamtu aleykum awladu Sénégal, assalamtu aleykum awladu Mauritanie. Mi salmini kalto ɓiɗɗo pullo woni biyo mbimi e mbimami. On calminama, on juurama, on mantama, on manama. On mbiyama bikop min jewnino on noon. Min garti e doole kese pul inchallah keɗoɗe min so ko lawol. Machallah, a jarama, weltanama no feewi. Diary anne mi salminima. Madame Ndiaye mi salmitama, mi salmini Salma Aidara, debbo mo Mauritanie walla debbo mo Dondu. A salminama. Assalamu aleykum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV. Mi salminima fof inde mum e yettode mum e to gonirɗon. Diary Ndiaye Baylo Bodeje salmini on kadi on mbiyama kadi onon gacca hakke no feewi. Mataw on jii ɗiɗo temps fof ñinno yiide min e écran mum, on ɗonki yiide min kono min garte dole ko Salma wi ko dole ɗe gandanɗa hoore mum soɗon jeeɓa min oto mbaɗe haydara, mbaɗe minen concentré minen tan onon jeemin. Min calmini kadi Moro Gallo Bababou Samba Diop, technicien min mi wiya foɗo nana foɗo ñaama Diowi Dieng gorko mo toyna mo kaneleji. A salminama, mi yewnima no feewi ha ɓoye kadi. On jarama, on beltanama no feewi. No mbirumin rek hande kam ko entre nous, sabu en mbayrino yen e bandiraɓe amen e yeeɓiyankoɓe amen. Donc hande mbaɗen entre nous tan jewten yenna e ko heewi e wuro ngo, sabu ko heewi ko en heewi kadi yimɓe foti yewtidde hen dal. Donc en di lebbi ɓennuɗi en jino yenna won suka debbo goto yano leydi e naareɓe waɗoy chirurgie. Allah hoddiri henna o hawre Ladial. Donc hunde gandanɗa fuɗɗima ƴettude ampleur, fuɗɗima yenna wadde surtout influenceur uji ɗi, célébrité ji hewɓe hande ƴetti ko chirurgie. te ko hunde gandanɗa fuɗɗima dañde ampleur. So yimɓe mbaɗani hen jaam tan dogori ko bonnude ko heewi e bonni ha pariga. Donc mbimi yimɓe yo jewtide hen holko saabi neɗɗo ene waɗa chirurgie, ko wasde hoolare hoore mum, ko dañde complexe, walla ko yidde yodde. Min de kam ɓurmi hen yiide ko min gaɓe wonno contre ɗum ɗo. Goo ko wasde hoolade hoore mum, ɗiɗi ko wonde complexe, sabu so wona ɗum an ko Allah hokkuma ko yaadu hen. Oyno Allah waɗi ɗum, Allah waɗi Diary ni, enen Allah waɗi himo wayanno. Yimi yettu Allah ene mbami ni. Kono mi wiya ala mi waɗi ha chirurgie endi dore est ce que ma muyni a muñinta ɓiye abadan dayima ɗum waɗɗo chirurgie enen joni muñina ɓiɗɗo mum wona change ɗum ɗo ma change ga change holko tahi ɗum neɗɗo waɗa on gueɗe pour holɗum. Sa heɓama kalis kewɗe a watta min barki rasulullahi hokkama ɗo wona waɗa jigui ko waɗami hen ɗum tawatami kalis hokkuɗama wiyata e ha par mi yaha mi waɗi hen goɗɗum wakayima bamma hay pour holɗum. beela a sikkani kadi yimɓeɓe watta poussé hen neɗɗo o ya chirurgie. Par exemple hande Salmane huuɗi ha maayi, jogui forme ne yonta, anani min Raki o moɗo jogui complexe Diary, sabu kala ɗo min jaadi ko kanko jewte o plipa ko noon goɗɗum. So yimɓe joni an so tawi ko an aɗa waɗa min critiqué tout le temps, aɗa waɗa min comparé, est ce que wona ɗum kadi pusata hewɓe dal waɗede critiqué walla body shaming en ko ɗum beele wona ɗum tikkuɗa kadi watta. mais arande rek min mi ɓooyi haalde neɗɗo sa gomani hoore ma rek ma nanni hoore ma ta yiɗa tawa yaltude. Sa gommi hoore ma woni an woni hol yon, sabu hande holko Allah hokkiraki
makko hokkani mi min holko Allah hokkam ko hokkani rek si yimɓe potani ɓe potta kadi a ila yewmi din ɓe potta mi haalama gueɗel gotel rewɓe kal gonɗo hen jiguiɗo hakkille wajar tan a hawji aran ko waɗi o worɓe mo toppiriɓe maɓe nanne nder ɓundu jeengue saabu mbiyata hande ɓe kaldata ko jiguiɗo endi ɓe kaldata ko jiguiɗo dote guilay tiktok sa yi mbaɗo tiktok fof so yaltinani indi mum walla yaltinani dore mum ama ha ɓooya yirlo wiyata ko waɗani tiktok on ɓuuri hen hewde vie uji si mais est ce que Allah hokkimo indi hokkimo dote est ce que hokkimo hakkille neɗɗo hunde foof noon aɗa wawi mankirata sa mankirama hakkille a mankirama foof a woni on woni handicapé total kadi saɗa yooɗi aɗa yonta e fof so ɓernde ma ɓernde neɗɗo woni ɓernde de ɓernde hakkille si ɓernde ma so laaɓani sa wonani ɗum moƴƴo sa yajani ala sens kala ko mbawɗa yobde ala sens ko jor ko ɗum mbimam ko rek ko mbiyam hande suha worɓe sa toppirimi tan ɓe mbaɗata ɗum waɗi andu ko jiɗɗa ay wadde mi waɗi a synergie walla mi ɓeydi a endi yo kalbi so birti mi waɗa cumti baɗɗi sexy yo forme mi yaltu walla ɓe darma mbima an ala forme aɗana wayno comme no frigo ni Allah way nde mbaranma walla ɓe mbaɗoya chirurgie maɓɓe million ngaji ɗi mbatta ɗi million ngaji ɗi ƴew ko mbaɗɗa soit mbaɗa commerce ma walla dokka jinnam ma ñagono ma nden ɓayre ɓuuri si nden ɓayre ñifata ba ila yewmi ɗi mais ɓayre mbiɗa jogui dote yo yimɓe ndeyam so ɓooyi tan soɓe jii dere goɗɗo tan ɓe pawere muɗum mais ɓayre nde jinnaɗo ma e famille ma ñagon ma ha maya nde ñifata te min ala ko nanmi affaire chirurgie mi nani wiyaga ene waɗi hay odeur ko parfum weli ko fof an urata e ma ewa ɗum noon hol sens mum sabu ko graisse gonɗo e ɓandu ma ɓe guittata ɓe mbaɗa wona place muɗum kala ko iwe oɗon place mum iwe place makko sa watten ko ala hen tan so woni kadi a lotta honi wona ɓeydo awa lotade ha maya kañum parfum ko weli ko fof mi mami an nangata sa wañi tan ko bone ceerno mbaɗa aɗa hetta e wonduɓe synergie min meeɗa yiɗ ɗum ni bibiyar aɗa jeeɗi namdade en tout cas gome koye a yani won debbo goto mbima konko waɗ ɗum avant waɗ ɗum forme ko yewɗani yimɓe mbaɗama critiquer mbiyamo ƴeew dore makko ɗe darɗen dar ɗum ɗo ɗum tago waɗi konko forme o noon kam so Allah wano debi nde ni kam ko ɗuule ɗani mais haydara ko Allah windirimo noon ko Allah windirimo min kam o jiimi hen ko min kam yii ɗum o wi ko ɗum tagi wadde chirurgie mais joni so waɗi ɗum o nani haala yimɓe o waɗi ɗum joni Allah nawi hen o maayi joni ko avant aɗa waɗa chirurgie il faut mbaɗa signé d' abord sa gagné sa perte aɗa wawi guura walli maaya gurdandam no wawi weldini pour tan ɓeydu endi tagatam ɗum ɗo so woni hani tolnimama ɗon sa fune yaltude fi en suji ma kadi ko ɓuri hen so arti borta kadi jamnere ñoyi gasi ko gonka surtout ɓayɓe ɓe henna ɓen joɓete ɓe mbaɗa mbiɗa jamuno garti jamnere ñoyi wona gonga surtout ɓayɓe ɓe henna célébrité ji jouɓe théâtre ɓe hewɓe hen ɓe joɓete ɓe mbaɗa chirurgie so ɓe gari ɓe punta yimɓe ɓe ɓe mbiya ko ɗum ɓe yeyata produit ji ɓe joɓete mbaɗ kamɓe ɓeyda forme ɓe joɓete pour ɓe mbaɗa mi fama pour yimɓe joɓata so tawi aɗa jogui ɗo saɗa jogui public aɓe gandi an aɗa jogui doole yimɓe kewɓe ne ndeyma ɓe mbatte proposé ɓe jomma pour mbaɗa chirurgie wannaɓe publicité a faami samayi hen perta joni après an a waɗan tumɓe publicité comme ça woɓɓe mbawa arde mbaɗa chirurgie sa mayiri a salta publicité joni noon ko contrat signata sa mayi hen kamɓe mbaɗi dégagé responsabilité ji mabɓe ko noon kadi wona ɗum ni kadi est ce que hande watti hen hakkille hande série ɗi kalmo ala dote ƴeftata ɗum de nde waɗi yim fof nene maaya ɓene mbaɗoya poosé ɓene jeeɗoya podde ɓene jigui moyen ɓe nene jaaha sabu mbiyatma tellement ya jogo forme moyen mbaɗa waɗoya chirurgie jooɗa gojja mbiya coyi kamɓe dal ko ɗum noon feere rewɓe fof boni rewɓe fof gonti yimɓe ñaw on complexe kadi yenna ɓeydoto pusde sukaɓe rewɓe jaaha mbaɗoya chirurgie ɗum kadi photo kadi ko yimɓeɓe e liggotoɓe woni liggotoɓe mbiyata ko sa yoɗani sa ala dote yenna ɓe mbattama ɓe ƴettatama ɗum kadi yenna ko responsabilité ji mabɓe gonga ni waɗoyde chirurgie
hay goto wiyanima ya waɗoye chirurgie mais kadi puusoɓe yimɓe waɗoyde chirurgie ɓe kadi ene jogui hen part de responsable ko ɓoccoo tan ko puusere ɓe goni ɓoccoore ɓe mbi sakke ma no yirma fof noon ɗatirtuma min sa puusi am mi yiya puuso e galle mum ɓe waɗe so garti guuri haydara heɓano min kañumen luuɓari min mbeɗa wawi wadde eyyi rewde e neɗɗo wiide an a yooɗani aɗa soofi hen forma yooɗani wadde puuse min kay mi nani debbo goto ne haala ɗum kay ndeysaan yurmini haala konko début o omo hersa ha yaltude galle meɓe ndeysaan est ce que o ñamta o yertano ɗano kono joni sa yimo hande la ilaha illallah hande haalama tan haalede non moƴƴani saabu ɗum ni hasko wona chirurgie oto namdumi noon inde makko oto namdumi ni haalantama ɗum ni ne wawi puusde neɗɗo ha wartoyo konko de o mbimami ay ɗum noon ko wasi wiide ko juulɗo ay neɗɗo sa woni juulɗo a jaɓat ko Allah waɗe ma o min ko Allah ni windiri kam ko noon sa yiiɗi kam ko hen jiɗata kam sa yiɗam comme hande min komi bonnanide bonnamnidem nde hen jiɗatama sa yiɗa mi wima dégage koyɗo wiide takkuɗo Allah heewi an ya bonnide ya change ka ni mbaɗa tagui mi wattade hen mi anda ana ko mbiyata ka juulɗo kono a wona juulɗo saabu juulɗo foti andude ko Allah ko hoddiri e muɗum si ko ɗum Allah hoddirima ko noon Allah windi yimɓe fondani yimɓe saabu o waɗi ɓe raneɓe tal o waɗi ɗumen ɓaleɓe waɗi ɗumen nawa ɓaleɓe kurum ɗum kono andu a waɗi ɗumen kadi jamma ñande debbo goto ene wiyanno gorko makko nde fini kala waɗanmo critiqué saabu omo fooƴi gorko waɗanmo critiqué aɗa fooƴi hen a ala forme hen a ala dote hen wayo omo namdo conseil kanko holko foti wadde ko foti wadde min waɗi aran ko mbiyatmami somo yiɗma nde o ƴamatma nde ko noon Aɗa yima foññode. noon o andirma sabu waɗi yimɓe hay sa hokkirime rakkal ɓuttita ko yimɓe noon mbayi e waɗi yimɓe hay soko seeɗa kañum so keeɓi jaam seeɗa lilima ɗani tan kañum daña ɓalle comme Zara men min ko ɗoygol woni feera men e on wona neɗɗo wallahi gorko hoorumona wona restam de ko noon way fojje mate wala so wona woni niiri o resima wayamo rosti eywa to pourquoi joni moɗomo critiqué e debbo ma waɗanmo critiqué e debbo ma mo desɗa wiya on ne fooƴi gorko dañɗo bone tan mbaɗa ñakka fayda tan Wala fulla. gorko rewɓe wawno Djiby Dieng wiyene gussa rewɓe munen pour tan en famde yi e dote e nder laaɓe ya rewe munen sa rewe mum nde ma wona joni effet oɗon effet guilɗi ma taw ɗon effet guilɗi goɗɗo ba accu rek ok oui joni mbaɗen couleur on no parenthèse jehen e goɗɗum kadi en jiiɗum ko tagui hen célébrité ji bon mi anda taw ko kamɓe walla ko worɓe ɓe ko heewi hen timmata hay lewru sa nani kaari resama lebbi tati walla lebbi nayyi kaari seerama probléme o ko enen rewɓe ɓe walla ko worɓe ɓe surtout ha tengte célébrité ji mbimi célébrité ji wonɓe dal e Hay so réseaux tawi- sociaux ɓe hay so tawi wona célébrité ji yenan woɓɓe hen hen waɗani célèbre dal mariage joni dal cikata ko wutta tan. a ɓonata tan ɓorta aɗa ko kadi tagui worɓe piyoɓe rewɓe munen ɓe kadi ha mbara aɗa ko ɗum ɗon foof rakki mbiɗa mariage uji ɓoyata ko gonga woni ko ala ɗon gonga lelahi ɗon gonga kala to ala jutta si so gorko ari o fini debbo holli ɗum ko ala omo haala ko mami waɗani ni mami wattani ni mami waɗandani gara nata e mariage o ko winoma ho foof ala ɗon a waɗat rekkile hen dole ko ɗum ɗon kadi ko ɗum addi mariage hare nde piile ɗe ko ɗum ɗon ɗum foof ko communication woni ko ala ɗon communication ko communication manque so communication nan ɗon ɓe mbima Mais par ce que mahere ko guila hicciɗi est ce que joni yimɓe ne mbaɗa communiqué ɓe mbatta Ala, ne tali téléphone temps aji wadde ɗi rek. communiqué hande koye TikTok walla Facebook jiidirten enen kal neldam foro mam ƴeew foro waɗa ngo seximi nelduma anen cikka ko noon jaaromi ngara noon hankkadin a wiyat min hokkima a ñaami tegam a ñaami halisam mbawa wadde rekkile mbaɗen mariage seeɗa mi yaltin jikkam mo fof yaltin jikku muɗum sabu nde mbatten dohane téléphone nde ko jikku moƴƴo mo jiɗɗen yaltude mo fof ɗum yaltinata jaari au plupart wona toon ni au plupart jomum yiima réseaux sociaux tan aɗa wayno jaam aɗa baɗa aɗa feewe hoorema mbaɗno Djiby Dieng tan hammin ma wiyata ko an tan yiɗi gorkode wiyata ko an tan Neɗɗo yiɗi men. sengo ma no kootu ni Wallah. saɗami ga accanam haala Djiby Dieng sengo ma tan no kootu ni wiya tan opparama wiya tan opparama hay sida kañum ɓuuri bonde da resma ha para jarnimo frère ma mimami des millions et des milliards da way pour uniquement yo andu tan koye ko kaddi de hol slip ma couleur slip ma no way ah
mi ñaawde so andi tan gasi yaha lawol makko an dewgal ganduɗa mi anda yumma mi anda pamma mi anda bone debbo e rewɓe yoɓe ƴoƴ il faut ɓe pina ɓe paama hande kala dokkomo haalis puuj andu ɓe ko waddema on ko umindema o nga waddema cengdi ha ngara so yiɗi jaggude colli hakkinde wire jomum so yettima haw heɓimama yesso gonko jiyata min kam mi yii ɗum min waji goto tan extérieur o human debbo ɗo e France o human debbo ɗo e Sénégal e gonti France naaɓe anani ma halla ken France naaɓe anani wona humani debbo wonde 3 mois haw welti o ay ɗo hoore noon de o change numéro ñaw o change numéro o change numéro mbimam o change ko numéro e hoore mum o change debbo e noddamo ronki yinandemo e mo wino bayrama ko rewɓe wona o fenade yobɓe pourquoi kamɓe mbawa ƴoƴde mariage ɗum ɗo dal mariage o yimo han o yiiɗi foftata noon ari ga foftare e makko kono kam o resimo kam o resimo debbo ala ko waɗani debbo ala ko waɗani e ɗo honno aɗa holɗo waɗi nande gorko nde wi baby mboɗem naare avion mboɗem yaha caca maro dusanima o dusani kadi waɗi rewɓe nene jiiɗi sigil makko arnimo problémemunen aéroport de kañumen ko sigil makko arnimo ga wi sigilam aɗa umpoyyaade o yetti toon change numéro o wimata ko hawɗano o fina noddam hawɗa haw fina ha ɗo rewɓe kokoyi ko dano ko nadde koma dañi ɗum moƴƴani mi andama mi andanama tami sokko e ma e rewɓe tout le temps ene toñata koye meɗen surtout ɗeɗa balɗe mi haalama tiktok en waɗi anani ene waɗi tan wonoɓe hen en waɗi tubakoɓe ɓe waɗi ɓaleɓe jomum naati wima gon koye ƴewde debbo ƴewmi somi naati commentaire uji mi wara jaale mo foyma ɓeɗa paari an anda mo natta ko sohoño anda ko ñawɗo anda ko wondi sabu jomum hewɓe dole mbiyatma rew munen koko maayi walla mi mbirmi ko mbo divorcé ga taw wona gonga gottire hakkillaji mon yidde yaade haɗatama haɗama wiide lawol junngol hattama yettade mbatte hakkillaji mon gando neɗɗo arsugu mum yaru ses hattama yettoyade kay nani pular nde machallah Zeyna sama komi jewnuɗo kono rewɓe ɓe kadi est ce que wona jikku munen kadi saabi henna wona rewɓe ɓe foof noon yidde yidde ma anda ala yidde mooli na ɗum tagi nanama erreur aji ɗi ko ɗum noon an so 1000 francs noga séria ɗo e wonma te añen fo ñamata noga séria sa heeɓi jere falal de 1000 francs haɓiraga hebbi wala cono fata e sawarma kasi walla aɗa nawe tan hakkillaji koye men no feewi de c'est mieux c'est que oɓe ñemtina henna hewɓe ñemtinta ko dundu star hewɓe jiiɗi ko wurde gurdam star tawna star ay hunde sa yiɗi dañde hunde a liggoto tan ha maya hatam mbarñane ma ay dañɓe ɓe pinan tan dañi koɓe hariɓe koɓe liggiɓe ɓe dañi koɓe dañi e gurdam ma kala ko jiɗɗa wadde kala ko jiɗɗa dañde sa tampani hen heɓata comme joni exemple hakki mi haalano exemple comme hande mi lamno fansi jaari ndiaye comme hande série mumen jui ƴeewa lamɗo galle o min komi pauvre nenam ala bam ala mbiɗi belle vie hande ɓeɗam ga janggo ɓeɗam ga somi wujjantami fenat walla mi wara ko mbammi mi yeeye tew kecco hoore mum ko ɗum ɗo rolo ko ɗum namdi saabu hen dole ndesani en jiiya en nodda ene mbiya ene kaala surtout hen goto séquence goto tellement ɓandam ɗo ko ɓandu meeru a yimɓe kam mbaɗi kam jugé tawa ganda hol waaɓe noon holɓe gandanɗa miskine ɓe ganda koye munen an tawa yumma so hirtima wortata so wottima hirtora an hande aɗana boîte kalto boîte ɓuuri jengude gona toon restaurant ɓurɗo serde jooɗɗa mbaɗa commande jooɗɗa aɗa ñaama aɗa siiri ko ñamta ko jinnama ñamani ɗum ɗon ɗum ɗon ko ronkude andude hoore mum dal ronko andu hoore mum wadde complexe e hoore mum ayi won soho gorko goto ko ɗum weli kam e makko ay kanko sehil ɓe o yadata ɓe kamɓe fof babiraɓe mabɓe ko dañi kono kanko ɓen ɓe jadata resto e ɗum ɗo en fof so mbannimo commande o moftat o ƴetta o nawa bange wi makko sabu ɓe ngala doole kono omo jogui hakkille omo waɗi intelligent école joni kala ko devoir walla goɗɗum so woodi sehilamu ko ɓe bamumen dañi ɓe ɓen kanko wallata ɓen walla des fois o hokka ɓe kuuruji kala ko hokka o renda e yummakko ko noon o waɗi ha yimɓe joni ganditimo
omo rokkira kuuruji te omo hokka kuuruji giƴƴiraaɓe makko wono tagata omo walla jinnaɓe makko kadi ɗon on opportunité walli mo ha hannde lewru kala omo yoɓe te omo janngoya en même temps so jippima temps mo jogii o yaha o walla sehilaɓe makko mais hannde mo wano wiide mboɗo yaade e giƴƴiraaɓam babiraɓe maɓɓe ne dañi yumiraɓe maɓɓe ne dañi min ne mi waɗa semblant mi waɗa comme no ɓen taw Allah ne seedi hay sukar ko hay ko café waɗi ko sukar café wala dasi non nan oɗo waɗi kam te wotto annana waɗi ko mbaɗon entreprendre aɗan ko firti entreprendre wasde jooɗaɗe wiya laamu ngu waɗani liggey ala aduna o entrepreneuriat ɓuri marchude oɗo saha par ce que sous-vêtement uji ɗiɗi puɗɗoriɗa sous-vêtement uji ɗiɗi janngo e jaam Allah ma tawe ko gonɗa comment ça waɗi duwawga walla joni est ce que aɗa andi joni yimɓe natti liggade joni ɓe liggoro koye TikTok he de ɓe mbaɗa live ɗum ko liggey hay ɗum ɗum ko liggey ga wona ɗo yoɓe ɗum de ko liggey comme mine comme oɗo mine Salma ɓe mbaɗa match gañiɗo hen foof ɓe mbiyo hen naato douce lowto ɓe mbiya nani saabu en hokka abonné ji kadi aɗa heeɓa hen floraji ɗo soɓe gañimama soɓe mbimama match gaz kala ko mbima e wat ko ɗum mbatta minde yallah tere ko ɗum ɗon famano ɗum ɗon fof sah ɗum wona débat o sah ɗum ɗon fof peut être jooɗaɗe TikTok ene aɗa andi mawɗo faal so jooɗima TikTok ene waɗa live uji wona gueɗe wona maire comme mbiyata mawɗo amantani maire eyyi ko ɗum ɗon peut être ko ɓen ko waɗa dole hen jindirta noon eyyi relation ngaji kewru hen gardata fof ça n'a rien à voir mais e vie réel o mi wiyani vie virtuel o de TikTok yenno ɗum ɗo e par ce que TikTok kadi wona abadan dayma hande de ko TikTok uddama kam mberen hande Sénégal kam wodat woyɓe ɓe nangto e hunde gandanɗa janggo e jaam jour de théâtre jour de wonde e TikTok he mo dañde ɓayre wonde jimowo woni foof c'est bien beau alors ɗum ɗon wallete daña notoriété daña visibilité janggo e jaam sa fuɗɗima commerce ma goto Allah walluma e on opportunité ji série ji henna walla wonde influenceur uji a yimɓe ɓe ganduɗa ɓenɓe ko ɓen pusata gara sooda business ma ko ɗum woni entrepreneuriat kono wona wi ene yiya célébrité ji ne jaaha ɗanno kala ko liggi waɗa e ɗum ɗon e ko ɓuuri hen yawde célébrité ji ɗannoytoɓe ɓurɓe andede ɓe wona kalis munen nannata ko sponsor uji to financé voyage uji maɓɓe mais enen noon enen haalpulaar ɓe noon ko ɗum woni ɗum mankirɗe noon sone keɓini sponsor rek mi sikko hen heewi télé ji men e radio ji men woda yiiɓe hen koye munen ko noon tan kadi yimɓe mbaɗa innové yimɓe min mbaɗa émission wonti émission conseil kadi yimɓe mballotira ayi enen halpulaar en mballotiren e koye men ko mbiyata ko benn loho du tabax ko jol fo wiyata ko jungo goto mahata yimɓe fof yo nangodiri mballodira wona goto l'union fait la force ayi woni piindi woni télé fulɓe woni télé mbawɗo wonde foof télé mi anda aynaɓe walla télé woɓɓe enen fof ken halpulaar ayi sen gondani wonen goto nayi nangodirɓe gagne indeji ɗi bonnata hen de so tawi ko temedere télé ji ala ko firti enen fof poɗɗen ko nangodirde waɗen ni ɓerɗe gona gotum dal ɓerɗe yo mbayno comme no bagui danejo dal ko jiɗanɗa hoore min jiɗana ɗum bande sa yiɗi foftude ko bandumo wona enen tan halpulaar en jeeyi ɗum joni hay jolfo nanat wiyama neɗɗo ko bandu joni son mbi neɗɗo ko bandu te on ballodira en on bandodira en ala ko firti ala ko sens donc te ngol ɗon konngol joni sa yimɓe jiiɗi ɗum ko enen halpulaar ɓe mbino neɗɗo ko bandu mais joni kadi en mbawi kadi ɗum ɗo goto saabu a haali joni mbiɗa télé men da aynaɓe saabu kala aynaɓe tan hakkillem are ɗeɗo balle gaynako baɗɗo beuse e nder foof noon partout kala to tournoɗa ko kanko nanta innimo ko kadi Demba Hammadi Demba Hammadi Sada eyyi Demba Hammadi Sada eyyi mi yi hen mo ɓerɗe munen boni en mbiya gouvernement o foti ko ƴewde taw waɗa ko sacrifice uji walla ko waɗi jawdi mo ndiɗo ko baɗɗum ñaffe life mo ko halpulaar en mbi noon walla ko ɗemde keddiɗe saabu halpulareɓe han taw ko halpulareɓe wonɓe halpulareɓe en andi ko gone gaynaka saabu a yahat ko mbimi ko noon o wona gaynako garto e nder yimɓe ene pentira baali jannano wiya a kañum jeeyi
minen koye dow tali min kodi kon pentirde baali a yiyat aynaɓe garta ɓe gaddani haydara ɓe jogo pontir ma peinture comme heure subah law saɗa nawa baali ma aɗa suggoya baali ma ne gaynoya moɓe pottin fof ɓe peinture ɓe mbi ko kamɓe jeeyi taw ɓe jeeya e waɗi aynaɓe waaɓe noon o meeɗa tinde ɗum min kam madame dartuma kal gonɗo fuurange andi ko kalmi o ko goonga ganda kadi Demba Sala dal o heɓani ladde Mali nde tan kanko on waɗa TikTok an waɗa sinap e TikTok kanko yi ko liggade kadi debbo mo rewɓe kewi poti jogade exemple debbo mo sabu mi nani babiraɗo goto ne haala o wi debbo mo ala ko nanani wiya yo hoot o coonde foof wiyama debbo jooɗi tan wima ummorako hande ha ñalawma moƴƴo arde e muɗum ko ɗum fanno hande so yihino est ce que hersatano artude wi ene ƴeewoya ko gorko mum arti walla waɗa ko hay goto eyyi 5 ans 5 ans gona ɗumen ladde Mali wala fode ko haala ko non tene jahata nde so heewi a dañan taw hay baali nde menda baali joyi garta wiya ɓi ko coggal keɓɗa mi baɗi wonma e haarde gasi noon te machallah te ƴeew ko pullo vrai noon o wona fulɓe ɓeɗon de kecce kanko ƴeew ha hande omo tukkira fulɓe ko dendiraɓam ha hande Demba ko ni tan te no wonir dimo ni noon debbo wonir dimo ɓe tukkor tan kamɓe Allah ni koɓe jiiyandi leydi kono kam ko gacce fulɓe nen gora fulɓe ne kewi gacce min ɗum gandunomen fulɓe kono fulɓe hande keɓay TikTok tan e ƴettodire annene ɗum waɗi rah kono hande Demba Hammady Sala wiyete mandita o foti hokkude aynaɓe hewɓe exemple o anda kanko nde o yano ko liggoyade o yahani fijoyde kada mo andi kadi ko accimo gayena kadi wona fulɓe ɓe tan ko yimɓe fof exemple kadi ko mbiyannomi nane ko duuɓi 5 o yi o arti o liggi 5 ans waɗi wallahi holto yoɓete hen baali o ari o addi jawdi makko ha ki haɗa ko laamu jaɓɓimo laamu jaɓɓo gendarme hande ƴeew oɗo ɗum ɗo mo heeɓi sécurité mo heeɓi o machallah ala fam hay président sa rena heɓani te dar ɓuri hemen hawde min président o woni aɗa ko ɓuri hemen hawde e gattal makko heemi en te ganduɗa Mali koye musde ni Mali e mettude wallahi Mali e jiiɓade wallahi baali makko ɗi sa yimen tan min hay ɗum ne hawi kam ha joni min hooram te kañ fof kadi jaɓinimo machallah baali jaɓinimo Hammady manda Hammady Samba mi anda Hammady ala nden somin jeehi ƴeewoyde ƴaro nden somin jeehi ƴeewoyde nden ɓooyde sa wiite baali yo mbaɗe darab ni yo baali diw kalmo diwani so yani fo hirset nden jara ko noon watte wallahi mais joni ayan mbaalu yana ha firlo sobo ñamani haarani mais Demba Seydou baade walla so ba pullo mamin gadi yiidema pindi ma wadde déplacé ya ha wuuro moɗon min garto min ƴeewa minenne nanma Mali e mettude Mali e musde Mali tan e hewde yoro des fois min ndeysan pourtant wowno bewde a wowno arde ƴeew yimɓe garay mo salo jaaba ɗumen saabu ko heeɓi ko wela wadde fof waɗata hande mo fiya mo fetta ala ko neɗɗo wawi mo fettomo fetta bon faami kono neɗɗo aramo en haalde mo ela fait ça neɗɗo arat haalde mo Demba ne ƴukki tan ndeysan Demba ko vrai dimmo Allah ne keɓe jeeya holto yo Allah jundu gurdam ma jawdi ma ɗi yoni ya naftoro nde hay juuɗe fof naftoro hen ya barke amin billahi ba pullo jaram wadde ko temps men gasi temps men gasi wadde ko ɗum hande wonno émission o j'espère que weeli on kadi no min gartirini weeli on donc min kala ko jiiɗon hen ko fewani kadi kannon minen e commentaire uji henna saabu hamin gadda concept aji kesi doɗi kadi baɗoji fayida inchallah donc mbaɗe commenté mbaɗe partagé mbaɗe like kadi henna émission o saabu henna pindi ko onon wonani ɗo donc kadi leñol Pulaar yaara yeeso tan mi hokka Salma waynodira e bandiraɓe eyyi ko noon tan ndeysan yonta hande ko ni tan arduno hande weltinde on tan min kaldani kadi pour yo muus on kala komin kaali ɗo tan kala ko feewi ɗo ko jomiraɗo subahanahu wa taala o kala ɗon ko buñi ɗo tan ko min ñaago yaafuya ko noon tan ko yo pij jalen tout quoi on calminama on juurama on mbiyama pick up mi salmini aussi Djiby Dieng kabdiɗam fulo waali
mi salmini aussi jaari rek on jaarama à la prochaine inchallah ay kay a jarama jaari anne waynodira e bandiraɓe hande Salma de haalani no feewi hande mi anda koye mara Hande kay ko mémoire o an- arta ko an haali hande ko tanma fonno haalde ko fof ko an haali mémoire o saba min ɓeɗa andi Salma min gandodiri eyyi ko noon tagi wonno émission amen on jii hakkude amen fulɓe noon minen komin dendiraɓe eyyi pullo e baylo kam ko dendiraɓe ko beela windir fof mbiron kam saabu enen fof ken gotum ko heddi ho noon ƴokkugol ala ɓeɗa mooli Allah mi salmini kala jeeɓo Ayaw Pindi TV wa diaspora on calminama kadi on jewnanoma saabu yimɓe foof ñande fof no nodda mbaɗa émission mon émission darta ko merta ko dartade kadi ko yeeso tan faya caggal ala inchallah rabbi e onon kadi yinnoɓe waɗeɓe invité ji min batti reprendre mo fof kadi mami ƴeftu numéro mum mi nodda ɗum inchallah arɗo e plateau Pindi TV mo yonta hande jonta tan war jooɗaɗo mo yonta mi yiyani ɗum salmini furanko fof dal salmini palalnaɓe magarnaɓe hawrankoɓe dagarnaɓe wa Pikine fof mbiyam big up merci a jarama a weltanama donc min dokki on rendez-vous inchallah ha dimanche prochain so hawre welede Allah bisous bye ciao ciao